Darsu 51, du'a al marid, du'a nawnuɗo, alladhi o yaisu taƴiɗo fes min hayati e ngurdam makko, o nawni ha o taƴike. Ɓay ɗum no waɗa. Yo Allah woɗɗina en. O wi, "Allahumma Allah ighfir li, yafalan, warhamni, yurmeɗalan, walhiqni, wattidalan bir rafiqil a'la, e wondiɗɗo dow dow jo on." Ɗum woni Allah. Ja'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabajo Allah waɗuno, wontuno, inda mawti, sanga kaɓe mayata, yudkhilu, tawi ɓe ukka, yadayi, soke o maɓɓe ngon, fil ma'i, ka nder ndiyam. Fa yamsahu bihima, ɓe mawlira jungo ngon, wajahu, yeeso maɓɓe ngon, wa yaqulu, ɓe maka, "La ilaha illallah. Inna lil mawti la sakaratin." Koni nde mayde no wodani ne musindiji. He, musidɓe julɓe. Andon non ko ɓuraɗo yiɗede on ka Allah, ɓurɗo moƴƴude, ɓurɗo rewde Allah on, ko on wulliti wo mayde no muusi. Taw an si mayde nangima ko honno waɗata? Tertoɗen weltagol, tertoɗen jalugol, hiɗen wallini mayde. La ilaha illallah, wallahu akbar. La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ko ɗi konguɗi o duumoto.